Quand nous marquons donc? Fatuma Taba. Ko bipe jelo jogi don. Jo. Nini no mari bi kun lebi jelo. 7 mois. Hanking malheureusement men yi do video di don agressa police be no jogi tion. Bay ko no fidu don be dasi on. Explicane men kon non ro fejiri boko wani ndarado wadi. Kon no fejiri. Ko dimmo jo an. E haure mun kale furu marseto ay onoddi kasudu be woli benni be hauri e pay kum makko minni non o fokkiti non dogugol yaha minni yo min nangumo o futila wallugol mo haddo wudere makko de moya o futila ye itagol antay o yehi min kani non mi dogi mi jokkitimo pay oto no dogude yimbe no dumanni wata o hawru e goddo e lawongol harako kanko meden yaade wani dara o jommo yeso mi do baawo meden hayno dirde me yei ha ko quartier kamabe takko kamabe don taybe felli pay kunkun kun don be jetti kun be nabi kalaptan e me yei ha ko quartier ko mabbe diaka hibe ben sori be bakiti ko baawo mir binde julirde police be be bakiti ko binde julirde mimmi andala wonde mawbe yeyobe allu bay mi ben do mawbe minni yo mi jokku ben do me yaada yey ha mi hewti fewdo mabbe be nangi mawbe ben be jawniri be dow ton ka oto wal mabbe to min be nangilam be jogitila bay be jogitilam be landilam konto woni ka ame minni min ko koba ya mi hotata ontuma be ni honto mi iwri minni ko labtane mi yano min mi naw mi do iwri labtane ontuma be inni wo mi fena minni hay so yilan do nini on taway kon nawnu do nangu don do mi anda do quartier fusna do mi jeya mi anda do goto on tuma be nangi lambe jogi oya jogi nano oya jogi nyam be dimmo be mabbe luttu be benno iwtiri bawo benno no sarzi no fellude pay ko won koy ferade kaaje ko bay goy koy be feri don ferondiri non ka ye non ha bay kungo anditi lanton onni ko bengu ko tiraw anni onni fino yon sovu mota be war modo akke mi eto on ko wade yahe mo bon ka je busno kungoto jogito addon simi feri simi menen jandube men feri ke men hikike yeso fero don ka yeren vu iwtiron bawo fiyo ondu moya no be dogira be feri be ferori non ha be ya aki o goddo e mabbe to wi be aki tan be ni be ala aki to be ferori non ha ontuma be ya ye itoy tai be ya fopu dogi lutti kambe dido tumbe jogi nano be jogi nyama be ye itoy bay be tay be ya meden bado ndiratun meden suño ndiratun bay koy koy no arde antun ontuma be yi be yetti ben kadi accitin tay be lutti kambe dido ben don accitin bay ben don accitila bay koy koy ari kifi lan yetti na be mi joddi noy nokko landi lan si be wada lan hay fus minni be wada lan hay fus ontuma non be jetti lan be nabbi ko mi wonno ya ko leito hande non ko woni fondo mo bay non ko e der non ko be wonno landa su de kon ko dum ko ngangal fu ngon sen go nyamo don fofu tappi o yi ngon sen go don okay
ande non kono ni moralement ande kono ni sentiment mo ni batane koko feji ande la muse de kono ko on parti mo be dasiri mi don e koy gangal ko hubi kon ko dum do wolla sonjude. Est-ce que en gere ko be dasata on don be yennu non e yennala e landi lansi mi do jogi go minni mimmi joga ki ay fus ko laptani mi ewu mi hotay woni benda be furu yimmi be memi mi bandundum be yali hay fus don e kene ko be jatta be jogo be landi no lansi mi jogi goddum e jaba minni mimmi joga ki hay fus be memi mi bandundum fop furu yimmi be yira lan hay fus on tuma non be na joni yo be jogolan don be darasi be hendu to pay kun go e der be wombe ferade kaaje don be wara don pay kun go e der be wombe ferade be kaaje be woli dum be wawli dum e wawli dum be wawlai soso e wawlai pulal e wawlai halaji din fo be wawlai france kono min mi faminali hay hala fusi hay fusi hay minana hay pulal be wold emu hala ji din fop be wold ko dubi jelu mardo tan jogi do 26 ok est-ce que hande do mari kongol ko wola non lamu ngum battane ko be woni on hersinde be pia pay ko mon ko be warabe ka quartier do wai mari kom wola fi onnu wano minno be nangiri lanni mimmi fejjay mi wonna haifus mi wada haifus ko be wati ko mi ari mi taybe don ko mi taybe don hina don be hani hay ay be yaru don tum fi kere yugo sifa di do piji hina ton be nayo be woni mimi mi jata mi takki ke ilande ma site hawani ndara taka gol quartier lawi sora sorto fi wata men hawrundi mi ari mi tay ko mi tay be do do mari goddum ko wala non lamu ngum battane ko boni warde pay ko mon ko be piya be yersina on ko no marron ko wala non lando hande si yo dari o video fi yo yeto be do yo be accu ko be on e wadde ko ko yo yeto be ko be acci ni war gol ko pay ko harana fi fus be wa bonna be fus be tewo to tum pas woni be warira be ni hara haisi be bonna be hay la pro o lucia ma fami wo an o a wo la ko ni wo ok est-ce que don hande battene koko wadi on hande don hersi bido hersi ka hmm. Don hersi parce que don mari e sirabe don mari e sirabe e der konko be wadi lan don ko filma dumanna annan fo andi yimbe am fo ko e der du wolan noddu de telephone ji mi dumannaki hara ko mi anda no mi heba ino sifa o maler do mi o hersi hande jindidi e hore modi monno do bedo kon no onno reaction mabbe on battane no ah be inni kambe bay ko affaire fi lamu staino hara ko affaire ni tunnun hara hina lamu no woduno ko be rewnaino wabbe dun do ben hara ko lawo duwango rewnede kono be inni bay ko affaire lamu affaire sifa di piji ko be weltani ke Allah bay be Allah dandila mayde don ma hebude grave burido est-ce qu'on porte na be a jambe plainte est-ce qu'on saisit sa justice on batane ko wadiko dai no tuma no be wawa portane de plainte hino mido komi d'accord fimo hare no institution ji dino darde ndo hare be hatto ñinori wallita golon fi di procédure judiciaire ji est-ce que do mari ande appel fi yo be walliton
mi hebay mi do mari ape ni ko no mardon ko wala non di institution ji kadi fiobe wallito est-ce que do mari ko no mardon ko landodo don porto ben fiobe wallito fi no yobe do nangi fi yondo accu si lamu ngum jabali wallita golo Amen. Do mari kongol sakito lanitorgol. Do mari gongol go gasa ko men wolali men posali on yon question do mari ko wolo tondo fi ko beedi todo. Ko mi wol ko mi beedi tata do. Mi weltani ke Allah du ay barkiji an e bay barkiji mawbe an ko abanimi. E warali lang en der mou. Bay haraino hina o programu fi undo mi woni fe undonde nyalande handedo. Mi weltani ke al. Njaram. Arai Allah beedo afiyam. Amina.